ko adi fof miɗo yetta kanɗo yettede mo jettormum gasata e hunuko ɓi adama hono jomiraɗo joom bawɗe e heemambo janngani famde a wallani so a wittani a windani ko heewi majjirma sabu ko a ɗaniɗo ko aduna finanani yurminima ha wullidi kam to neɗɗo holla bindol ɗemgal mum ronki jangude ngol paama ɗum hayso ina yooɗi ɗoma ɗum ɓamtani leñol ma saljaman ko gando ɗemɗiyanke mawɗo to Angleterre gila hitande 1950 o tenkini ɓoygol ngal ɗo ɗemgal fulfulde o wi jiiɗe makko ɗemɗe batustan ɗe jalti ko e fulfulde musidɓe am fulɓe ngol leñol men ngol kaleten ɗo ɗemgal maggol ko 23 e nder ɗemɗe windere nde limore mum ina tolno e 313 ɗemgal e ngal ardi 2990 ɗemgal o kangal ɓuri ɗe hewde haaloɓe o kangal ɓuri sarade e nder hirnange Afrique fulfulde ina haale e nder leyɗele 18 ko Amadou Rastata yanke Pulaar